weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe afrique takkusana yoni to horkoƴere ɗayba hunare dawa fimbo waali ñamanari kundama kon waktu yoni ha to guidi binne kame nema jawanɓe ene jeeya e gardede kabruji mena to leydi sénégal hoorejo leydi ndi oɗon ñalawma hande to galle lamorgo to uditi toon jonde gam heblanade yogay sukaɓe no keblori toon to leydi mauritanie ma en kaali jillu chef d' état major mo leydi espagne e jillu makko to leydi mauritanie gam jokkodiral hakkude koniyankagal toon to leydi mali boñmo arabie saoudite yaltini kopreje jonde no fewi e gam wallide laamu leydi mali wadde laabi faade kerol hakkude mabɓe leydi mauritanie toon to leydi gambi tonne kadi ko cummusɗo waɗi toon ma en ketto hen musidɗo men e nokku biteɗo jarama en ketto hen musidɗo men kontenene abouba toon to guine konakiri ko wawno wadde afrique ɗum waɗi toon hanki jamma soko gorko goto yoɓade fittando ɓi koddiɗo muɗum kabruji mena joolam jaɓeri ko haali abouba woto goɗɗe joni joni jañoɗena kettude kaburuji mon e demgal pulaar afrique asie europe amérique moyen-orient océanie jam ñalle moon musidɓe tedduɓe mawbare jeegom mboyi hitande ujunnaje ɗiɗi e sappo e jeetati kabruji mena ɗemgal pular to leydi sénégal hoorejo leydi ndi oɗon ñalawma hande to galle lamorgo to wo yurnitima toon yogay golle eɗen golle noon ko gam kay heblude yogay sukaɓe kene fota wonde ujunnaje sappo suka e ko fayi beele kay mbawa tigui waɗede cuuɗi keblorɗi e yogay isinaji walla ni société ji beele kadi ɓe mbawa waɗede hen taw ganduɗa kala suka so lewru mayi ene wawa dañde ko famɗi ko kala hedde ujunnaje jeetati e beele kadi wawa meccal wawa gollal tawa kadi so tawi yalti e ɗiɗon nokkuji tawa kadi ene wawani hoore muɗum laamu ngu noon ma yaltin kene fota wonde milliard uji 5 gam wadde hen beele kadi sukaɓe leydi ndi ne jogo mecce ngarɗuɗe ha joni toon to leydi sénégal keddoɗen ma en kaale jagorgal kalfinalngal hakkude leyɗele taw kadi ko biteɗo maître sidiki kaba kanko noon wo joddima ya nando makko taw kadi ko giwɗo toon to imirata woni émir arabe uni taw kadi ko biteɗo cheikh abdoullahi ben zeyeda kamɓe noon ɓe joddima ñalawma hanki toon to dakar e jillu makko balɗe ɗiɗi woni hanke hande kamɓe noon ɓe cifodiri sifande kene fota wonde sappo e tati milliard taw kadi koye koppreje dollar ɗe imirata wallito leydi sénégal ko fate banggue kuɓɓama taw kadi ko wadde palatuji nangue ko wiyete panneau salaire beele kay yogay guure mbawa hebde ko wiyete kuɓɓama e kamɓe noon ɓe kolliri maɓe jokku cehilagal hakkude leyɗele ɗiɗi ɗe woni leydi sénégal kame leydi émira arabe uni ha joni toon to leydi sénégal keddoɗen ma en kaale abdoullahi daouda diallo taw kadi ko jagorgal kalfinalngal yahgara ñalawma hanke onon waɗi jillu makko toon to thies to galle toppitiɗo ko fate banggue lawol lana jordi o yurnitima toon ɓe kaali toon toɓɓe jonɗe no fewi gam yurnitade gonka lawol lana jordi dakar bamako kamɓe noon ɓe kolliri ɗo e lewru octobre fande so gueno haaji ma hunde kala rew lawol ko wona ɗum kono na gollotoɓe e lana jordi wonɓe toon to thies kañumen ne kolliri oɗon saaha yiddi mumen ko gueɗe ɗe kala yo ndew lawol ko wona ɗum ko noon ɓen gollotonoɓe lawol lana jordi taw kadi ne guitta e gollorɗe mumen aɓe ñaguide gueɗe ɗe kala ndewata lawol kamɓene ɓe mbawa hebde koppreje mabɓe ko wona ɗum ko noon oɗo hen wiyete ko mouhamed moustapha ndiaya kankone ko dadiɗo mo wontino e abdoullahi daouda diallo ñalawma hanki o noon suudude abdoullahi daouda diallo wonno ko ɗon tigui goɗɗo uddi bafal ngal hawri noon junggo makko ne wonno e ngal ɗon demal kanko on dadiɗo noon ko ɗon tigui o waasi fiɗendu makko caggal mum ko ɗon woronda wonawa to cuuɗi cafreɗi gonɗi toon to thies oɗon saaha noon o waasi fiɗendu makko kono hollirama o wona
wonani e tana musɗo no feewi ha joni tonto leydi Sénégal keɗoɗen ma en kaale oɗo hen suka gorko biteɗo Idi Diagna kanko mo yaara duuɓi 54 walla mo yarano e duuɓi 54 ko ñalawma hanke o wara toon to Italie taw kadi warimo ko gorko biteɗo Roberto ko on tigui yooɓi fittanu makko taw kadi o wara koye negal bitegal Florence koɗon tigui o wara kono haɗo saaha mo gonɗen anda ka tawol ko saabi oɗon yooɓi fittanu makko caggal on hollirede wonande kay on waɗe makko kure jonɗe no feewi ha joni tonto leydi Sénégal keɗoɗen ma en jaa ha toon to Fouta e nokku biteɗo Damga jehen toon to wuuro witego Horkoƴere e subaka hanke o Horkoƴere naɓe piniri kay ko tana musɗo no feewi caggal noon jiiduɓe yumme baba ɗiɗo hen goto wiyete ko Ousmane Wali e goɗon wiye Aliou Wali taw kadi ganduɗa ko jiiduɓe yumme baba kanko Ousmane Wali omo yaara e duuɓi 65 kanko biteɗo Aliou Wali kamɓe kala ko looɓe jettete omo yaara e duuɓi 63 taw kadi ko miñiraɗo e mawniraɓe hoddunoɓe galle goto caggal noon subaka hanke o sanga kay subaka lawno feewi ko nen tigui Aliou Wali o ɗo wonnone juuli gayni joɗine wirda koɗon tigui biseɗo Ousmane Wali o tawi momo wirda kañumne hocci sawru lappimo e dande koɗon tigui wo yani waɗe makko cabbi hawrute joomi ko caggal noon galle o teskede yimɓeɓe kala gonno ko nder cuuɗi hay goto wonano bo wala leelani tigui koɗon nde yimɓeɓe tini gulali mbaɗi koɗon tigui galle o heewi yimɓe caggal noon dadiɓeɓe wawde gaari ɗon ƴettimo kanko biteɗo Ousmane Wali o oɗo saaha mo tawi juuɗe dadiɓe ñalawma hanke onon kanko oɗo hen bite Aliou wonno tigui koye luskoji holko saabi ngoɗo hen wargo wasi men faade bandiraɓe eɗen mbawi teskade haqqillaji yimɓeɓe heewiɗo kodduɗen e neɗɗo taw kadi haqqille mum heewani kono kadi eɗen jawi ɗum tigui rigui ko fati haqqille kono en toppitta ko gurdam ɗam tigui rigui eɗen mbasi bandiraɓe so tawi yimɓe pamodirani nandirani e hoddu serdude koddigo ɓuuri moƴƴude nde tawno e kala saaha ɗiɗo hen fitinaji so tawi mbaɗi en ganda ko jibinanta hen sen gewi tonto leydi Sénégal paaɗen ko tonto leydi Mauritanie jayde witen al akhbar ɓe koliri wonande jillu chef d' état majeur guila hanke ha hande taw kadi ko chef d' état majeur mo leydi Espagne gardiɗo koniyankoɓe ɓe leydi Espagne waɗi jillu mum e nder leydi Mauritanie wo joddima e jagorgal kalfinalgal ko fate koniyankagal ɓe jewtidi toɓɓe kewɗe no fewi ko fate banggue jokkodiral hakkude koniyankagal ngal leydi Espagne kame leydi Mauritanie ha tenti nden kako fate banggue maaje kaɗɗe ko fate banggue yogay hebloji taw kadi ko koniyankoɓe keblodirta hakkude mumen ha joni tonto leydi Mauritanie keɗoɗen ma en kaali jayde witende le kalam ɓe kolliri wonande ngal ɗo hen catal bitegal PSNSA walla mbiyen PAN walla mbiyen PANSS taw kadi ko daraniɓe e riwtude kala e rafiji ha tendi kala ken adda pawle kamɓe noon ɓe joɗima hanki to hôtel biteɗo Montele adra biteɗo Montele hôtel biteɗo Montele taw kadi ne tawe Darel Barka taw ni tawe Darel walla mbiyen tan taw ne tawe Darel El Barka ko toon tigui ɓe joɗi ñalawma hanki o ene tawtora nde ɗon jonde jagorgal kalfinalgal cellal ɓalli kamɓe noon ɓe jurtima toon yogay toɓɓe ɗo hen hitande ujunnaje ɗiɗi sappo e jeetati ha fayanma hitande ujunaje ɗiɗi nogas gam haɓade kala ñoke ɗe ene adda rafiji kala ɗo soyna rafiji ne peñiri ɗon ko haɓade ɗum guila yettake nde tawno sa soynima hunde kaɓoɗa walla saɗa nan hunde kaɓoɗa ɗum kala ko coyniɗa kala ko nanɗa ƴetta peeje law hade yettadema tawa kam a fooli ɗum e nden jonde noon ko ɗum tigui wonno nde ɗon jonde caggal nanede yogay kay rafiji walla yogay goɗɗum jertinde ɓesguji ɗi andinde ɓesguji leydi ndi e holno mbawirta wonnirde guila e laaɓal guila e rentade ñonkoto kamɓe noon ɓe mbaɗi jonde mabɓe hanki gam yurnitade yogay gueɗe taw kadi ɗen gueɗe kala ko rentade kala ko fate banggue rafiji ha joni tonto leydi Mauritanie keɗoɗen ma en kaale jayde witen al akhbar ɓe kolliri wonande kay landa taw kadi ko landa hoorejo leydi ndi mbiyete ko IPR kamɓe noon ɓe mbaɗi tigui potital mabɓe gam mboɓodiral mabɓe ñala kikiɗe hecciyanke o gam yurnitade yogay toɓɓe
ɓe jewtidi yogay toɓɓe ko fate banggue landa mabɓe taw ko landa laami ko oɗo saaha mo gonɗen e nder leydi Mauritanie kamɓe noon ɓe toɗɗima yogay ɗemɗe walla ni ɓe jurtima ɗemɗe gendiji leydi ndi e caggal hollideɓe wonande kay ɗemgal neni walla e nder leydi Mauritanie ko araba e kame français tawa kadi rewi hen ko pular kame ɗemgal soninke ene wondi e wolofa e kamɓe noon ɓe cuuti ɗon konngoli mabɓe gam yurnitade wonande ɗeɗo hen ɗemɗe e beele kadi ɗemɗe ɗe mbatta jangguede e duuɗe jangguirɗe e beele kadi hay landaji ɗi so tawi jooɗima wonande kay jiɗɗo haalde ɗemgal muɗum e beele haala ɗemgal mum wasata yimɓeɓe kala ma paam ko joomum yiiɗi haalde ɓe kaali kadi yogay ɓen toɗɗaɓe yo gardo landa ka ɓe cuuti toon yogay toɓɓe ha tendi kadi darde sukaɓe e nder landa mabɓe ka ha joni toon to leydi Mauritanie keddoɗen mayen kaali jayde witende presse Afrique ɓe kolliri e wonande kay yimɓe yonɓe taw kadi ko jagganoɓe toon to Nouadhibou ɓiɓɓe Sénégal naɓe hen jeenayo dumbaɓe toon to galle dadiɓe mo Bagdada e ɓoyata noon kamɓe kala maɓe nawte to kerol hakkude leydi Mauritanie kame leydi Sénégal hay so tawi woni nduɗo hen lewru mayirde mayru kam ma leydi Sénégal kame leydi Mauritanie ciifodira ko fate nandal ko fate banggue awo haɗani kam ɗeɗo hen nangonoɓe oɗo saaha mo gonɗen laamu leydi Mauritanie heɓli gam nottudeɓe ha to kerol leydi Sénégal kame Mauritanie walla kerol Mauritanie e Sénégal ha joni toon to leydi Mauritanie keddoɗen jayde Adrar info ɓe kolliri e wonande kay toppitiɓe yurnitade yogay leskoji ko fate banggue ngaalu e taw kadi ko mbuñari tekkude iwde joom ngaalu biteɗo Bou Ammato e faade sénateur sarɗiyanke gonnoɗo sarɗiyeji surtout ko soro e biteɗo Wulkada caggal nde udda duuɓi walla caggal nde udda lebbi jeegom omo woni suududu mirdi wo ñawaka tene kadi haalaka ko jagguira ɓen hettuɓe on fannuɓe taƴanimo lebbi jeegom goɗɗi e lebbi jeegom goɗɗi omo lele toon caggal loskoji ɗi ɓe mbaɗano hen ɗi gasani hawde saaha mo gonɗen ɓe goni taw koye loskoji goɗɗi e sen giwi toon to leydi Mauritanie paɗen ko toon to leydi Mali e toon to leydi Mali Bogne Arabie Saoudite taw ko jagorgal taw ko jagorgal leydi Arabie Saoudite e bite walla mbiyen ni gardiɗo Bogne Arabie Saoudite gardiɗo Bogne Arabie Saoudite e biteɗo Fawji Aliou al Saoud e o sifodiri cifande e biteɗo Boubou Cissé e Boubou Cissé kam woni jagorgal kalfinangal ngaalu kame faggodu e wonande leydi Mali ɓe cifodiri wonande kene foto wonde koppareje jonɗe no fewi e kene foto wonde milliard uji jeegom taw ko piccal jeenaya e taw kadi ɗin koppareje kala poti waɗede koye lawol iwde ɗon e nokku biteɗo majjini iwde nokku biteɗo majjini faade Mourdia e tonne kadi to Ngumbu ha to Nara fayanma kerol hakkude leydi Mali kame leydi Mauritanie beele kay yangara ene newa hakkude leydi Mauritanie kame leydi Mali e leydi Mali holliri wonande ɓayde koɓe remoɓe ko fatte banggue bukki e ko nandi hen kala alay saago noon ɓe daña laabi celluɗi wonande kay ɓen liggotoɓe e nder leydi ndi e beele mbawa yencinde jeygu mumen e tawa kala ko ndemɗa so tawi yiiɗi yeyoyde ɗum tawa laabine daari mbawa yaade beele kadi jokkodiral ne wona hakkude leydi Mauritanie e kame leydi Mali ko fate banggue gostodiral jeyguji ha joni koye on fannu keddoɗen ne tawa nden sifande gardiɗo ko fate banggue kuɓama e ndiyam jarateɗam kala ko fati kadi e banggue jagorgal kalfinangal ko fate kotki leydi ndi e kamɓe noon ɓe kolliri wonande kay Bogne mo Arabie Saoudite naɓe e yaltini koppareje ngam wallide leydi Mali wadde ko wiyete ɓulli walla mbiyen forage uji e beele ndiyam garɗam kame kelelama dañe ha joni toon to leydi Mali keddoɗen mayen kaale jokkodiral hakkude Ankara kame Bamako e caggal jillu hoorejo leydi Turki biteɗo Recep Tayyip Erdogan o foɗani Ibrahima Boubacar Keita tuma jillu makko toon to leydi Mali ma o hokku oɗo hen biteɗo Ibrahima Boubacar Keita laana jordi mbiyete ka métro e taw kadi kan laana jordi mbiyete ka métro ka wawata lumbade koye boli Bamako e ɗum noon o foji tene o holliri ma o waɗ ɗum ko yaawi ha joni toon to leydi Mali keddoɗen ma en kaali to bowallaɗe diwoje ngala Modibo Keita e tonni kadi ñalawma hanki o fini toon ko pooɗe ndure e caggal noon nde 4 pala adda gam helde toon yogay galleji e caggal noon wiyenode ɓen wonɓe ɗon ɓe joguima tigui ɗin galleji kono jogaki ko wiyete titre foncier noon woni kayitaji celluɗi no fewi ko wona ɗum ko noon e gardiɗo wuuro wiyeten walla mbiyen
gardi legal bite ngala nama koro ne wondi kadi jali bugo be taw en wonde jali bugo kanko non wo holliri be kolliri wonande do saha abe tumi woni tiagal goldo hen kelgola ko mera gaddi wuro Bamako biteeda Adama Sangre o de saha mo gonen non hollirama kala kay ko wayi wadi ton yo darto ha peje peccobe dañe bele kadi fofne wawa artude e lawola semgi wi tonto leydi Mali paadin ko tonto leydi Gambi tonto leydi Gambi ma en ketto musidɓe men kodne Aboubano mbirden en gardidi kabroji men nokku biteeɗo Diaray tonne kadi ko cumu mango waɗi toon ha ganduɗa oɗo saha mo gonen konyankoɓe faabo haɗo ɗo gonen ɓe cuwatawo gaynude ñippude nguɗon cumu ma en ketto hen musidɗo men kodde nene Abouba Seydi Sar a jarama ko noon tigi ene wayno mbiyen ɗo to wiite jara bureng 2 ene wayno kamɓe oɗo ñalawma ko hande ko jeygol tampini ɓe toon no hannirta ni hen kamɓe ɗon ɓe kolliri ene wayno tan de so tawi ɓe ñifi ɗo hen ɗa kadi suppito jeygol no hannirta ni hen ɗum noon ɓe donki andude ko holko waɗata ɗum ɗon ɓe donki andude kadi holko sumata ɗum saabu ɗum hande bagasuji mabɓe foof hande keddima e ko wiite menali baali ko kadi ene wayno no hay bagasuji mabɓe ɓe jaltini ngam dandude ɗum nawde gure goɗɗe kono ɗum de tagani ha joni tan jeygol ngol ene wayno ruppitoto e nduɗo suudu so ɓe gifi tan walla ɓe jeehi toon ɓe gifoyaɓe tawa foof wonti ndodi ɗum ɗo noon oɗo waktu hande ene wayno de wonaniɓe tan ko wiite o jakre mawde oɗo biteɗo noon Landing Kinte Bako jimowde kanumne de o ƴetti tan kongude muɗum ngam wiide tan yimɓe foof yo balluɓe e duwaw ngam tan ngol ɗo jeygol wawa aridde ko ɓuuri yawde so wona ɗum tan tampina ɓe tampini wuro ngo no feewi e oɗo waktu Jara Burong noon ene ɗeɓi woɗɗodirde ɗo e Banjuli ko ene tolno tan e fodde kilométre uji e temedere e ko fawi weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine ma yadude e kodde nene Abouba ɗo e kodde nene Abouba to Banjula sen gewi toon to leydi Gambi paɗen ko toon to Guinée Conakry so ɗen teski oɗo saaha kala e nder leyɗele Afrique ene heewi sukaɓe taw kadi ko dahateɓe dutto kadi mbare ƴiƴa mumen ciiɓe ha laaɓa jamma hanki o e legal bitegal legal bitegal lansanayi tonne kadi ko legal gongal e nder Conakry taw koye leeɗe Conakry to noon cukalel gorel gotel jarowele duuɓi ɗiɗi dañi kay yaade tan ha naati galle koddiɗo mum o tawi to noon gorko goto kay taw ko koddiɗo galle cukalel ngel ko on tigui jagui ngel waɗi laaɓi dande maggel taƴi ngel itti hoore nde e joƴine sal mum woni yaltinde ƴiƴam ɗam ha laaɓi caggal nde yimɓe gaari koɗon tigui ɓen tintini oto galle nde ɓen gaari noon jiiɗi duppude galle o taw puɗɗima wadde pétrole e galle o duppitamo e galle o hawre dadiɓe gaari oɗo saaha noon omo tawi juuɗe dadiɓe kanko oɗon gorko kono ha ɗo gonden kanko gorko o haalani taw e holko waɗanno ƴiƴam guel ɗon cukalel taw yaltini ɗum kadi ko biteɗo Ba Aissetou e gollotoɗo e Afrique Guinée taw ko jayde leydi Guinée semgi wi tonto leydi Guinée paɗen ko tonto Sierra Leone nana heblo e sungoji mum ñalawma janggo kene fotto wonde 16 landa woni ko jogori ƴamde ñalawma janggo ngam yidde gagnade yidde laamade leydi Sierra Leone caggal noon nde oɗo hen gorko waɗi mandaji mum ɗiɗi biteɗo Ernest mbiya Kuruma kanko oɗo saaha o holliri omo dunca kay lande makko ka beele kay ene wawa gagnade taw ko lande makko biteɗo APC taw kadi tigui oɗo saaha ɓuuri ɗaminede ma laamo e leydi ndi ko biteɗo Samoura Camara ko wona ɗum kono oɗo saaha ɓe mbaɗi erago dendagal bandiraɓe kala nde jaltata jaam e kisal mbawa wodde taw kadi caɗele mbaɗani CEDEAO wonon itti yo gay sete nelli toon gam beele jaam e kisal ene wawa dañede ɗiɗo hen sumgoji baɗoji ñalawma janggo tonto Sierra Leone sen giwi tonto Sierra Leone paɗen ko tonto leydi Côte d'Ivoire galle gardiɗo ko fate banggue sumgoji biteɗo CEI kamɓe noon ɓe jaltini ɓattaki mabɓe ñalawma hanki o taw kadi ko sumgoji jogorɗi wadde nde leydi Côte d'Ivoire ñande nogas e nayyi nduɗo hen lewru ndu gonɗen taw kadi ko sumgoji sarɗiyankoɓe suudu tokosoro witeɓe Sena kamɓe noon ko ñande nogas e nayyi nduɗo hen lewru ko nden tigui ɓe jahata
suɓoyede beele kay sena ne wawa dañde tigui ɓeɗo hen sarɗiyankoɓe kene fotonde capanɗe jeenayyi jeenayya tawtoya ɓeɗo hen sarɗiyankoɓe sur sarɗiyeji mawdu wiyando débuté kene fotonde temedde ɗiɗi e capanɗe joyo neɗɗo sen giwi toon to leydi Côte d'Ivoire paɗen ko toon to leydi Nigéria kikiɗe hanki sanga 20 h ko ɗon tigui gorko goto haɓɓi paftol mum taw kadi ko paftol pettoje naate leegal taw kadi koye wuuro wiyetego Maydiguuri nde wari noon o tawi yimɓe kala ne potti ko ɗon o fettini paftol makko o wari hen yimɓe tato kene foto wonde sappo e jeetato neɗɗo gañima hen taw kadi yaltini ɗum ko biteɗo Moussa Aria noon ko tafɗo fedde mum gam wallidde laamu leydi Nigéria haɓade fedde witende Boko Haram toon to leydi Cameroun paɗen to Cameroun gardiɗo galle biteɗo Kamel woni gardiɗo galle joguiɗo ko fate banggue weeyo leydi ndi woni internet kaminodirguel leydi ndi kala koko haɗa yaltude leydi mum guila hanki kanko on ko baɗaɗo mandadare kala keeri leydi ndi wotto yaltuɗuma omo tuma omo dirtini koppreje joni e fewi taw kanko woni DG galle biteɗo Kamela biteɗo David Nakoto kanko oɗo saaha mo gonɗen omona ndenka caggal ha loskoji gasa so tawi ko tuma ko yiyaka o wawa yaltude leydi ndi so tawi ko tuma ko ene makko o wawa fawede junggo ko wona ɗum ko noon Paul Biya oɗo saaha nono waylita lammum gam waylude jagorɗe e tefde jagorɗe kese gam heblanade sumgoji baɗoji e nder neɗa hina hitan taw ko simgoji laamuyankoji baɗoji e nder leydi Cameroun sen giwi toon to leydi Cameroun koto Gabo paɗen gollorgal malaisien pétrole kamɓe ɓe jaltini ɓattake mabɓe kikiɗe hanki o e nder leydi Gabo jayde Gabo ɓe kolli walande kay woyndu e taw kadi koye boyli jiilotoɗi gaz woyndu noddirtendu e buuji 1 taw kadi ko bloc F14 e kamɓe noon ɓe jiiti toon gaz ngarɗuɗo taw kadi wonde ndeelam mbaɗɗam fayida no fewi e caggal nde hollira yogay gaz uji kamɓe ndeelam eggi e nder leydi Gabo e kamɓe noon ɓe kolliri ha oɗo saaha mo gonɗen yogay boyli nana e nder Gabo e maaji kaɗɗe mum ene tawe hen ndeelam ha heewi tene kadi nduɗo hen wondu ɓe jiiti ndeelam kamɓe gaz ene heewi tene kadi maɓe ɗamini kadi won boyli goɗɗi ne taari ɗon soɓe jokki golle mabɓe maɓe dañi hen gueɗe kewɗe no fewi oɗon ketto kaɓuruji mon jolam jaɓe salto o Ghali Abouba kabroji men jolam jaberi sawto wala Ghali Abouba États-Unis d'Amérique Iran Irak Corée du Nord Ghali Abouba bisimilla maɗa jam hiire moon hettiyankoɓe radio weltare e ɓiɓɓe fulɓe andu diine ma Seydi Sarr jolam jaɓeri koto koridino puɗɗortoɗen horejo leydi Corée du Nord o bismima ñalawma hanki o sete timmuɗo taw ko sete mo horejo Corée du Sud neldi tigui yo artoon o bismimaɓe noon o haɗani ɗon tede jamma o kadi o bismimaɓe to galle lamorgo o bismimaɓe hirande ɓe joddima noon ɓe jewtidi jewtande kewɗe no fewi fiyama kadi mosoji e piccilluji e jaɗeɗe goni hakkude mabɓe guila hitande ujunnaji ɗiɗi e sappo e goho e saaha kaymo oɗo horejo Corée du Nord oɗo saaha guila o are laamu fade joni ne teska tigui tekkere ene luuɓa hakkude koreji ɗiɗi tekkere ne surka hakkude Corée du Nord e Corée du Sud ene teska noon oɗo saaha foof hono horejo Corée du Sud o saaha foof ene rufa diyal salliga hakkude koreji ɗi beele kay e jaam ene kisal ene arte ɗon ko ɗum saabi noon woni toon sete timmuɗo beele kay bel jaam e kisal e hoolare ene arta hakkude koreji ɗiɗi koto leydi Iran paɗen kalene Jean-Yves Le Drian ko jagorgal leydi France kalfinaɗo jokkodiral leydi France e leyɗele goɗɗe o waɗi jillu makko to Téhéran lamorgo leydi Iran jillu ngu noon ko gam yidde andinde windere nde foof e andirde laamu leydi Iran wonde kay eɓe jaadi e sifande leydi Iran sifanirno e fedde gotago windere nde Nations Unies sifande nde noon koto banggue nucléaire ko nden sifande noon gila Donald Trump are laamu o wi tan ko anni Allah ko ittowo nde sifande ha soro ladde ko ɗum saabi noon Jean-Yves Le Drian e dow inde laamu leydi France o yi kay hollirde leydi France e hollirde windere nde foof wonde eɓe jaadi kay ko nden sifande heddoto o yerima kadi laamu leydi Iran nde ɓe dartinta kay nde ɓe mbaɗata feere fof beele jaam e kisal ene daño hakkude leyɗele arabeɓe ko wayno nder Syrie ene teska noon laamu Iran ene wambi tigui Bashar al-Assad ene teska kadi ko laamu leydi Iran wambi tigui ɗeɗo pelle taw ko pelle ceɓɓitiɗe taweteɗe e nder Yemen saaha fo aynotoɓe misilaji e nder leydi Arabie Saoudite tawa ɗin misilaji kala nde ƴawane tawe hen dialogal leydi Iran koto leydi Irak paɗen to leydi Irak ɓe jaltini doggol mabɓe ñalawma hanki o taw ko laamu ngu yaltini ngol doggol ngol noon ene siifa wonde kay kala ngaalu ngu sadda
Saddam Hussein jeyno jogino Saddam Hussein e suddi mum e ɓesgu mum e jinnaɓe mum kala ko jogino eɓe pawa hen juuɗe ɓe kefta ɓe kaɗani ɗon kadi fodde ujunnaje nayo nelɗo taw ko mennoɓe gollodade e Saddam Hussein kamɓe foof ngaluji mabɓe e ngaalu suddiɓe mabɓe e ngaalu sukaɓe mabɓe e taniraɓe mabɓe e kala kureji mabɓe ko jogui tariɓe ɓe ko jogino foof koko heftate ha laaɓane artiri e juuɗe laamu ɗum noon ko sifande e ñalawma hanki o koto dowlaji dendude Amérique cakkitortoɗen mbiyen e nder Amérique noon en tawi toon fodde ujunnaje fodde temedde jeeɗiɗi ujunere sukata ko wiyteɓe étudiant hebnoɓe eɓɓore noon e sanga Barack Obama wonno e laamu nden eɓɓore noon ko gam yidde kay hollirdeɓe rendeɓe ɓe mbawa jangde hano hannirta ndi e nder dowlaji denduɗe Amérique nden eɓɓore noon ko eɓɓore nde ɓe mbiyata dacca guila Donald Trump e laamu noon o wi tan ko adini Allah nden eɓɓore ko pitto ɗum ha soro ladde ɗe balle foof noon landaji ɗi hono kaɗo landa wiyeteɓe républicain e landa wiyeteɓe démocrate en koye on pooɗe e journée gonno o rokkinoɓe noon dawal hana ñalawma hankini so tawi ɓe kawri moƴƴi soɓe kawrani noon ɓen temedde jeeɗiɗo étudiant temedde jeeɗiɗo ujunere étudiant kamɓe foof koɓe nawteteɓe leyɗele mabɓe e ñalawma hanki o noon police mo immigration fuɗɗima tigui nanggude fo yoga e mabɓe ko ɗum saabi noon e nder jokli kewɗi nder état ji kewɗi tawteɗe e nder dowlaji denduɗe Amérique seppuji mawɗi jubbinama toon taw ko yimɓe Amérique naaɓe hollirde mettere mumen kay wonde ko ɓeɗo sukaɓe étudiant ji ɗamini rewtede jadani hen e nder ɓen waɗoɓe seppoji noon yiyama hen goto e mawɓe diine Issa yankoɓe tawa kadi ko mawɗo diine Issa yankoɓe gandaɗo hono moɓe mbiyata le révérend taw ko mo mbiyata le révérend taw ko moɓe mbiyata le révérend Dame Smith o noon holliri tigui holliri ƴetti konguɗi musɗi fati Donald Trump holliri kay laamu Donald Trump ko laamu leñamago ko laamu racisme yagal saabu kay guilay saaha mo ruma jarribu yimɓe hewɓe ne teski wonde Donald Trump o tigi ko gueɗe leñamago e racisme yagal ko ɗum saabi noon yimɓe hewɓe nde caggal makko cuɓima kay yo are laamu ɗum saabi noon guila o are galle de naƴo fade oɗo saaha joni kanko Donald Trump ɗin haalaluji ɗi o haalano e miijoji ɗi o jiguino ko wonno e hakkille makko e ko wonno e ɓerde makko ko ɗum tigui e oɗo saaha o woni e gollade e nder dowlaji denduɗe Amérique ɗum noon kamɓe ɓe jadani hen hande ɓe jadani hen janggo kadi ɗum nawrata dowlaji dendude Amérique yesso. Ghali Abouba jayde leydi France wiyetende RFI ɓe kolliri wonande Mariama Dada e joom suude wul Dada gonnoɗo hoorejo leydi Mauritanie gadiɗo wonde hoorejo leydi Mauritanie e yejjita hitande ñande 5 lewru mars ñalawma hanki o hitande ujunere e temedde jeenayyi e capanɗe 5 ko nden tigui hayre adide fawa e wuuro witengo Nouakchott taw ko galle lamorgo maheteɗon ngan sanga noon ko hooɗe Nouakchott timmani hay galleji temedere e siftilon Nouakchott ko hakkude ceene kame maayo hango ene lombe hakkude ceene daneje tal kame oole buybuya ene heedi mum kadi maayo ne firli ɗum taw ko maayo hango koye ngan sanga tigui caggal duuɓi 3 nde leydi Mauritanie jeyti hoore muma nden tigui kanko Mariama Dada o iwi kanko joom galle makko toon to selwi e ndar gueƴa dandema ene tawi nder leydi Sénégal ɓe gari ɓe jooɗi Nouakchott koni tigui woni lamɓe guiwi e nder leydi Sénégal garti jooɗi e nder leydi Mauritanie taw kadi ko lamɓe leydi Mauritanie e joɗinoɓe e nder leydi Sénégal e konngol men mbaynigo hande mbiɗen ko toppitoɗe jaydeli moɗon e so tawi on jiiɗi wadde publicité jooɓe coode émission ngaji timmineɓe dokkeɓe fayidagal heddiɓe ɓuraniɓe haydara ɓuraniɓe janggude ɓuraniɓe heblede ko onon tigui gardinta jaydiyankoɓe moon balle jaydiyankoɓe moon guila ɓe gontani leƴƴi goɗɗi mbiyon kadi ɓe jeehi ɓe mbaylima fulɓe nan toon kalata pular taw soɓe gone nder moon ala ko mbaɗan toon ɓe taw kadi aɓe jogui galleji ne jogui ɗon galleji ni tinnoɗe e mabɓe musidɓe tedduɓe joolam jaɓeri ko Ghali Abouba to leydi Gambie ko kontinene Abouba ɗo yeeso haalirde ko musidɗo moon guiɗo moon silmon Sar Abdoulaye Sarr kettuki malaki jaam yo jaam Allah ñallanena